Mauritanie on, on fuu. Jooni ka mawɗo amen bati, kanko ministre jiitantooɗo denngal durande e tuɓaaɗe liɗɗi. Ɗum jenngi mi firtataa ɗum butu butu, amma ko ɗuuɗi fuu mi taman ɗum. Ngam ñawuuji kam, falto muɗum walaa fuu mo anndaa ñawuuji ɗi gonduɗe. Falto ɓaartiiru, en fuu en anndi saɗormaaji ko woni ɗon. En anndi fitinaaji ko woni ɗon. En anndi kaɓe, en anndi yimɓe noye nun dullata yonki duuɓol fuu. En anndi demeeji noye nun. En anndi gooruuji noye nun biisete. To non, fal ɗon en mi junnataa haala. Ko woodi semme ɗon kam woni o wi'a o yiɗa eelugo marooɓe leydi Benin jon kan hakkillo bayliteɗum. Goonga en mbiya ɓartiiru en tawu ɗum wa, eggiiru en tawu ɗum wa, yaadu Makka en tawu ɗum wa me. Amma arande koyɗe nun Makka yahirteno. No waɗi ko en mbiyay en tawa koyɗe nun yahirte, en jahira koyɗe faa hannde? Ngam en naata piirooji. To non fal durande bo, laabi na'on ko no kere jogori marefuuji muɗum, no ɗum nafirta ɗum bo. Kaaki o wi, o yiɗwa hakkillo ngo bayliten ɗum, jonka bayliten jogaaɗe jiyen, jiyen naa ɗum ɓuran nafugo hande ko tawɗen ni. Kaaki gouvernement kanko laamu meɗen leydi Patrice Talon, o wi falto ɓartiiru kan, kanko o yiɗaa kade nayi jananni wara leydi Benin. Nayi leydi Benin ɗo bo, haano a jon kam ɓuyten eggiru, ɓuyten jahaale. Amma goonga nun, département fu, commune fu bane woodi jayri to nayi muɗum heɓata dura. Hande jon, département Alibori, to wi'aama nayi muɗum to yahu nokkun fu, ɗum waddan fitina. To non nayi Alibori kan waawan e wara faa leydi Bargu. Ngam Alibori e Bargu e jogontirwa, hawtuwa. Amma département koriiɗi kan haanuwa eggiru jahaale ɗe ɓuyte, ngam ɗum heɓa ɗum nafa. To non, leydi jananni ɓaatiri muɗum illa hikka, gouvernement yiswano minisiɓe nayo, kanko kiitanɗooɗo durande mo minisijo kiitantooɗo polisiije, daranoowo kominiiji e daranoowo leydi jananni. Kamɓe nayo ɓe, ɓe jahan genni e genni, illa Yoruba faa Niger, e Togo, Burkina, ɓe jaha ɓe badda e laamuuji faltun bo. Ɓe kolla ɗum hakkillo mu'en nun Benin hocci jon kan. Gaɗa majjum, onon laatiiɓe hooreeɓe marooɓe faa e gollooɓe gouvernement tawaaɓe de département meɗen, maire en nun, préfet en nun, ɓe ɗon bo kanum bo waɗan wukkere muɗum, wooso tokka kominiiji ɓatti ɓattiiɗi, cawiiɗi kominiiji meɗen, kanum bo ɓe badda e hooreeɓe ɗon. Ɗum heɓa ɗum nannantira no Benin yiɗwa jon kam waylitingo junngo, waylitingo durande, ngam ɗum heɓa ɗum nafa en. Ko ɗum heɓa ɗum nafa bo, jon kam semme wattete falto nafa marefuuji. To en ɓuyti jahaale, to non noy gaɗeten ko nayi meɗen e heɓa e haara, ɗum bo gouvernement wattan semme walla fal ɗum bo. Laabi nayi nun, baraajiiji nun, deydey ko waɗetee de ko laatoo nayi ɗum heɓa ɗum nafa fu, ɗum ɗon en fu gouvernement wattan semme, projet ji nawon ko gollata ɗum. On anndi bo, illa duuɓi jawtuɗi, duuɓi ɗiɗi ɗo, illa sariya biyeteeɗo code pastoral wurtina, holli deydey noy nun jayri haani jogore. Sariyaaji ɗiye nun commune fu haani gollira falto durande. Ɗum ɗo en fu o yiɗwa laato enen bo gatten semme kolli no goonga en keɓi jonkan gouvernement, en keɓi laamu leydi yiɗugo wallugo durande, wallugo marooɓe. Ɗum heɓa ɗum jooɗo jonkan laato enen bo annen no en ɓiɓɓe Benin nun. Hana wi'e baade fu accun hakku wi'e maroowo kan kan no soppini an. Garuɗo fu umminan ɗum, garuɗo fu egginan ɗum. Ɗum ɗo en fu nun laati ko gouvernement tefata. Projet ji na'on deydey to moye fu jooɗi fu, gouvernement yiɗi wallugo ɗum jayri to jooɗi ɗon, ɗereeji ko haani waɗe, to goɗɗo jaɓ bone, ɗum egginan ɗum. Laabi majjum fu na'on. E ɗum jogontira e maire en, e CA en, e délégué en, e laamuuji gurol, ɗum ɗon, ɗum heɓa ɗum badda, heɓa ɗum jooɗo. Gaɗa majjum, ko durande nden nafa, haanu a laato deydey ko keɓeten de marefuuji meɗen ɗi, ɗum heɓa ɗum nafa en. Ko ɓuri nafugo ɗon kadi kan laati kosam. Cuuɗi kosam to kosam moƴƴinte mahaama. Cuuɗi mahaama waɗa nayi. E Gogunu waɗi joyi. Hannde cuuɗi ɗi gollata. Ceede ɗuɗɗe nun bo watta ɗum, illa projet biyeteeɗo Pafilaw. Ceede ɗuɗɗe wattaama ɗum, cuuɗi ɗi na'on maɓɓi hannde. Gouvernement yiɗwa laato cuuɗi ɗi ɗum nafa. Ɗum nafa yeeraaɓe cippooɓe kosam, baylitooɓe kosam, ɗum nafa sukaaɓe ngam ɓe keɓa gollal illa fal ɗum. To non illa no ɗum maha jogaaɗe majjum heɓay ko dafi fu, jonkan daaretiya ɓe nun woodi bawɗe muɗum. Le ɓiɓɓe durooɓe nun, woɓɓe nun woodi anndal muɗum ko acca cuuɗi kosam ɗam, cuuɗi kosam ɗi golla. Jonkan gouvernement tamminan ɓe junngo, tamminan ɓe cuuɗi ɗi, nden ɓe keɓa ɓe gollira. Ɗum nafa yeeraaɓe, ɗum nafa marooɓe, ɗum heɓana sukaaɓe meɗen gollal. To haala tataɓa kan woni falto buku. Ngam ka bateten o butu to en ngoodi nayi ɗi to ɗi janɗa, faande durande wooɗay. To non falto buku ɗon, o wi deydey gollooɓe buku moye fu woodi nyawne muɗum. Lokotorooɓe e woodi nyawne muɗum. Ko ɗuuɗi maɓɓe fu gollal muɗum wooɗata. Leɗɗeele ɗe a tawan to woɓɓe hokkaama fu, gollirta ɗum no haani. Woɓɓe ɗum watta ndiyam, woɓɓe ɗum ma darta ko wojji ngam e annike marooɓe ƴoƴa anna. Darta muɗum wadda ko wojji muɗum ngam leɗɗeele ɗe ko ɗuuɗi wojjuwa e tufa. Woɓɓe a tawan wogga ɗuma baafe teki. Ko ɗuuɗi fu waɗi ɗum e anna. To non ɓe gattete, jonkan ɓe deenete faa wooɗa. Parakuɗo fu e anna ko waɗante. Amma durooɓe ti e woodi nyawne muɗum. Ko ɗuuɗi fu suuɗan wa nayi. Yiɗa buku. E marani kere nyaw. Ɗon bo lekki muɗum dartete. To non moye fu jonkan haanu a daro deydey nyawne ko woodi, ko durande nde yahata yeeso, ko mardi ni yahata yeeso fu, moƴƴina. Faande gouvernement waɗan laawol, deydey to maroowo tawa fu, lokotoro nayi laato e ɓatti ɗum. Kanki mawɓe lokotorooɓe nayi, laatiiɓe docteur vétérinaire en, ɓe kokkete laabi, ɓe jennane commune moye fu hokke to jooɗoto. Nden tokkuɓe ɗum bo, wiyeteeɓe paraprofessionnel vétérinaire, wato tokkuɓe docteur vétérinaire nun ɗon, ɓe ɗon bo hokke laawol no yaha e gollida e vétérinaire ɓe, heɓa deydey to maroowo tawa fu, to lokotoro jaccu ɗum, to lekki nayi jaccu. To haala nayaɓa kan woni gattol mani. Ngam Woduɓe annal kan e anni no deede no jogoriɗen mareefuuji miɗin ɗi ɓanñata no wooɗi. A tawan nagge waɗa duuɓi 3, 4, tedday. To no woduɓe annal, lokotorooɓe nayi waɗi daatiru faa anni dow fageere ta woodi debbi laso e anni noy waɗata ko debbi laso ɗi tedda ñalaande woore. Nden duuɓol fu dimaneɗe a ñalbi laso. To noon duuɓol e duuɓol gattol Mani o, gouvernement wattan sembe. Gollirde jaman ɗum naw o ɓaraaɗo, ko wiyetee Centre National d'Insémination Artificielle. Deedi to gollal Mani waɗetee ɗum, gouvernement wattan sembe, wattan ceede. Lokotorooɓe hollete gollal muɗum. Nden nokku fu to mbaroo tawa fu, ɓirteeɗi muɗum heɓa gollane. Amma haanwa enen bo kollen no goonga en njiɗwa jon kan goonga ɗum wooɗa. Ngam dow nagge fu e ɗum woodi ceede sanne. Nagge fu ko wattane Mani to joomum yoɓa wa no haani. Dow nagge fu foto lasooji 207 nu. Amma illa duuɓol kol ɗo, to ɗum fuɗɗaama, gouvernement yoɓanan en feccere, enen bo yoɓen feccere. Kan o wi o eelu en wa, gaɗen siri majjum, ngam to ɓe garan ɓe liiso, ɓe nun yiɗi ɗum. To yiɗuɓe ɗuuɗay fuu, gollal wooɗay. To noon haano a tinnoɗen, kollen yidde majjum. No gattol Mani, baylitol nayi, baylitol jogaaɗe, kollen no goonga en gayno enen bo. Gouvernement wi gayni. Kanko laamu leydi Patrice Talon, o wi o yiɗwa jonka o holla no durande waɗete no feere. Haano a enen bo kollen no goonga en darake, en nootake, en ummanake ɗum. Donc haala joyaɓa kan woni hane mi fuɗɗino ka ɗo. Falgogunu waɗete gure mawɗe, gure mawne waɗe to hane hectare 1000. Non, le projet, c'est un autre qui va expliquer.